أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز لذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عند صفو عيد أبريل رمضان هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في مكة ومدينة ujunere e temedde nayi e capanɗe nayi e joyi yaadore ɓe nogas e ɗiɗi lewru tatabru miladi ujune ɗiɗi ɓe nogas e nayi. En ɗo fassirano deftere Allah teddude, en ɗonno ha sural Baqara, en mbaalino haa dow issaji bani Israila. أن أمرا وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. جمراو وي وإس سبتر أن بني إسرائيل وكما النبي صلى الله عليه وسلم سبتر وقت حكينو النبي موسى الكتاب دفتر والفرقان فودم دفتر من توريتا كو حجاجي لعلكم حقيقة أنون تهتدون أن كان وإس ɗo siftirina ɓe nder ne'emaji ɗi Allah nemiɗin ɓe hamɓe bani Israila. Ayare ɗo fu nde jokkoto be ayaje ya bani Israila skuru ni'amati allati an'amtu alaykum, nde jokkan dow maji ɗon nder ne'emaji man on jomirawo ɗo siftirina ɓe hamɓe bani Israila ɓe siptoro wakkatiyel jomirawo hokki annabi Musa alkitaba deftere tawreta. To annabi Musa jomirawo ɗininimo hokkan mo deftere ko hokkan mo shari'aji diga o ɗo ha Misra, diga o wurtayi. Nden nde ɓe wurti Allah halki Fir'auna be jama'are muɗum hisni ɓe, nden jomirawo shikinanimo ina man ɓawo waɗimo o suumi balɗe 40 issaka en gaɗi Kenya. Nden o saali o dilli ha ɗuru Sinaa, totton on o jaɓi deftere tawreta. O kanjum woni alkitaba deftere ɗo. Nden wal furqana, furqana ɗo modi ɓe waɗi bayaniji feere ha totton modi ɓe tafsiru. Ɓe mbi ko nufete be furqanu ɗum deftere tawreta man nufete. Woɓɓe nder modi ɓe tafsiru bo ɓe mbi a furqanu ɗum hujjaji on. Woɓɓe bo mbi aa ko nufete be furqanu ɗum mu'jizaji on. Woɓɓe mbi ko nufete be furqanu aa ɗum shari'a on, shari'a annabi Musa ta yimɓe mako. Wodi ɓe tafsir ni waɗi konnguli feere feere. To se en laara ha nder Qur'anu se en tawa jomirawo wakkatiyel go Qur'anu mo waɗi ɗono ngal furqanu. Nden hatta hamɓe bani Israila man jomirawo yecci ay walaqad aatayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa zikran lil muttaqin alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa bil akhirati hum mu'minun. walaqad aatayna Musa wa Haruna al-kitaba furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Ay jomirawo wolwiri hattoma o ƴonay inde kitabu o wi'a o hokki annabi Musa be Haruna fu o wi'ete furqanu, kanjum on deftere marnde hujjaji e mu'jizaji nde sawi bo kiitaji ɗi shari'a. Nden hayre deftere alqur'ana na kamima jomirawo ɗo ƴona nde wakkati go furqanu. Nden hatta ko nufete be furqanu halunga sendindirgo gonga be fewre.
kanyum to laari jamrano wi o yawmal furqani yawmal taqal jam'ani ndo wari hokkugo en nyalomare hala kita himbe badar jamirawo se waddi yawmal furqani yawmal taqal jam'ani nyalomare gonga sendirta be fewre kanjum woni nyalomare badar kenan to haddo moni be tafsiru be potti do ko nufete be nanta furqanu ni dum hujjaji nen bo margo latugo dum mu'jiza on nen bo latugo dum shari'a on kanjum nufete hama ko annabi Musa kanjum jamrawi wa izatina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun haqiqa to on siptori ne makado do haqiqa bo mana on kanditoto on latoto der handitibe na'am وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. نندر ko jamiraado siftirna be bani Israila ay wa iskala Musa wakati Musa wi li qawmi himbe mako ya qawmi ya onon himbe am innakum no onon zalamtum on toni anfusakum yonkiji modon bittikazi jogitaki mudum al idila ngari on rewandi on ngada dum detedo fatubu tube ila barikin faki takdo on faktulu bare anfusakum yonkiji modon zalikum bulwadum do khairul lakum qurani on inda barikum ha takdo on fataba alaykum se o jabana on tubu modon innahu hanko do huwa tawwabu hanko noni jabi no tubu arrahimu do da hinnejo annabi Musa do siftirna be jamirawi siftere onon bani Israila wa iskala Musa li qawmihi ya qawmi onon is wakatiel Musa nabi Musa o wi li qawmihi himbe mako ya qawmi ya onon himbe am innakum onon do an onon zalamtum anfusakum bittikadikum al-ijla on toni yonkiji modon be nanta jogitaki modon ngari do jamirawo erni on hisni on torraji di fir'auna tawrata on erni on mayo maliya halki fir'auna on don dara nden inani on bo hokkan on deftere yerbi annabi Musa bo dilli yawo jaba deftere nden bahaw mako on bo rewi ngari to kanjum annabi Musa ne warti o wiata on fa on toni yonkiji modon be nan tarewugo mon ngari do to en bolino issa ngari man Kenya dede no be rewiri ndi Musa Samiriyu an mon wadani be ngari man nden aiki leddi en bi be rewindi annabi Musa warti tawi be do man nden Haruna hadino ha hada be sali dum latani be halkere nden annabi Musa de wari tawi be banni on wi'ata be faabe toni yonkiji mabbe innakum zalamtum anfusakum bittikadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum ngam man tube hananta jawmi on bari'u do der inde jawmirawo wallahu al-khaliqu al-bari'u mana sifa on der sifaji tagdi ay khalqu dum je jawmirawo on an ko doni tago to bari'u bo don nufe fernu do hunde ndena alaari asliba mana na o laari ha hunde fere o ferni de ba o ferni de der bawde mako kudra mako be irada mako kanjum on hanko annabi Musa o joni be fatubu ila bari'ikum tube hananta tagdo on do dum on woni tubu modon bo faktulo on ko bare yonkiji modon to hado en bolino sedda maka Kenya tubu be ikabu dum wondudum tubu ko nufete be tubu wartugo ha Allah hirita bo wadi aybe nden bo efta alcool bo lorata ko hado aybe do nden ikabu bo kanju on yengiteki to yengiteki do wara none didi jamirawo wawan yengita ma ha duniya o yengite ha lahira do aybe dum a wadi goto to amma jamirawo se wadani yimbe ko wi'ete hududu haddiji to a wadi aybe kaza kitama kaza goddo to o yari mbal
sey ɓe gaɗana mo haddi o ɓocceteɗo ɓocci 80 to bo o wujji haddi mako ɓe ta'a jungo mako to ɗum yetti ruɓɓu dinar to bo o mbari goɗɗo o mbarte to haddi ɗo sey laati kanjum woni iqabu mako ha duniyaru ngam ɗume hisna mo iqabu je lahira mana kanjum woni yangada mako ko Allah yangitirtamo ha duniyaru ngam hisna mo yangada je lahira to haɗɗo jamirawo ɗo mari bawɗe o jaɓi tuubu maman amma o yangiti ha duniyaru o yangiti ha lahira fu ngam to o jaɓanayma tuubu tikkere on hoɗata dow goɗɗo to tikkere Allah hoɗi dow goɗɗo bo o sendiri ɓe hinne Allah reenu en to amma jomirawo sewiɓe fa tuubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum fa tuubu ila bari'ikum tuube ha jomi on ɗum on woni tuubu moɗon bo faqtulu anfusakum mbare yonkiji moɗon to ayare ɗo nde wangiti ka Kenya ayi jomirawo wi summa afawna ankum min ba'di zalikum la'allakum tashkuruna jomirawo wi sey mi yaafi on ɓawo on waɗi aybe ɗo ngam on yettamo to nden haɗɗo bo jomirawo wi fa tuubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum tuube ha jomi on mbare yonkiji moɗon mbarugo yonki ɗo kanjum on woni tuubu maɓɓe to haɗɗo modi ɓe wi kadi mon faqtulu anfusakum ɗo ko nufete hamɓe ɓe mbarta yonkiji maɓɓe kala mo andi rewi ngaari fu o mbara hoore makko ko ɓe wi aa mbarugo yonki ɗo ɓe yerda ɓe mbareteɓe amma bandira maɓɓe mbara ɓe woɓɓe to alari sifru takwiyin no wariri ha defte maɓɓe hamɓe yahudu israilinko en ɓe mbi ɗum suudu laawi nder ɓiɓɓe annabi yaquba ayi cuuɗi 12 nane ma suudu laawi suudu man on annaba ko wurtata bana laamu bo ɗo wurta suudu yahusa ɓiɓɓe annabi yaquba to ɗo ɓiɓɓe laawi hamɓe on hettini mbarugo rewɓe ngaari fuu to mbarɓe ngaari ɓe ɗuɗɓe fottinama to a sendi bani israila geɓe 3 geɓe 2 fu rewi ngaari ɗutti yeɓre tan to ɗon jomirawo sey waɗi kiita maɓɓe ɓe mbarta ko e maɓɓe ɗon nden ba en mbi suudu laawi hettini mbarugo ɓe to waɗi ka mbarugo ha waɗi ujuneje ba en bolli Kenya nden ɓe ɗaɓɓiti ceeto annabi Musa yi bani israila timman nden tubani ɓe ha jomirawo sey yaafi luttuɓe ɓe rewi ngaari ɓe mbaraka man fuu to woɓɓe bo mbarama to haɗɗo woɓɓe sey heɓi tuubu maɓɓe laati mbarego woɓɓe feere bo heɓi tuubu ɓe mbaraka amma bo tuubu maɓɓe jaɓama to kanjum on fassara faqtulu anfusakum zalikum khairu lakum inda bari'ikum kanjum ɗo fa kanjum on ɓurani on ha bari'ikum taɓɗo on fataba aleykum so o jaɓana on tuubu moɗon innahu huwa tawwabu rahim innahu hanko jomirawo huwa hanko woni attawwabu jaɓinowo tuubu arrahimu ɗuɗa hinnejo to ayare ɗo moɗiɓe tasawufu ɗo hura nde ayi nde jippiɗo bani israila إذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل وتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم way suufa ɗum ɓe en sey ɓe ɗo fassira ko nufete faktulu anfusakum ɗo kala ɓi adama nde oɗo laara yonki maako kiɗo mari haaje kiɗo mari haqqe nden oɗo waɗanaki haqqe maɓɓe fuu ha suufa ɗum ko en ɗum zulmu on mana o toñiki on ngam man noon o tuubirta sey o mbaraki ɗum on woni mbaruko kiɗo kanjum on haɗugo kiko ki yiɗi haɗugo yonki ko ki yiɗi kaza ɗum dagi ɗum hamaki amma a haɗaki ki yiɗi kaza ɗum dagi ɗum hamaki a haɗaki ki yiɗi kaza ɗum dagi ɗum hamaki a haɗaki to ha ayi warti kanki yonki ki wala irada ko ɗume warti irada maki pat wati irada maki pat mayi to wakkati en man a mbariki to a mbariki zalikum khairu lakum inda bari'ikum kanjum on ɓurani on hananta taguɗo on to wakkati en on tuubu timmata haɗɗo on ya yotana kanjum joomu sawi man en andi o sendidiri darajaji yonki man ɗiɗo jeeɗiɗi woodi diga nafsu arande yonki ammaratu bi su'i nden lawwamatu nden yonki horhortohi nden zakiyatu nden radiyatu mardiyatu
nden fatkolo fi ibadi fatkolo jannati to kilati radiyatun mardiyatun ɗum on woni mana radiyatun mardiyatun ki yerdi Allah hakala halfu hakala yake fu ki arti ki yerdi Allah nyande yonki yerdi Allah foto ki wala irada mana ki wala nda ko ki yidi ko Allah yidi kanjo on ki yidi ko Allah waji bo kanjo ki wadi to haddo modi be sufanu ken hambe be naftira be ara do be don biya faktulu anfusakum zalikum khairul lakum yande ambari irada yonki mada warti irada Allah kanjo noni irada mada ni shikenan to wakati man ambari yonki mada to nen alati nder jiyabe Allah famne na وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتهم الصاعقة وأنتم تنظرون وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون جمراوي بي وي وإس أي سبتره ونن بني إسرائيل كوكما النبي صلى الله عليه وسلم سبتر وكتين هم بني إسرائيل بي لن نؤمن لك من انتاما عن موسى حتى نرى الله جارة من لارا الله جد دون وانجي فأخذتكم الصاعقة فوقت يلمن سيرجعوا هوسيبه وانتم تنظرون وندون دارا حتى هم بني إسرائيل باو النبي موسى ودني بتوراتا لو ودني بتوراتا وتاوي بدري وانغاري hala kita tawreta dari wakati elman warti jotta kala chumulla ba en tawta ka suratul araf to ay no warti o sakkini alli ajman fa alqala alwaha fa fi nuskatiha hudan wa rahmatan lil ladina li rabbihim yarhabun to do o sakkini hala tawreta o suklani hala himbe ngari o tubani Allah nden jomirawo wiata nda wattam mabbe nda kiita mabbe jomirawo hitibe hita mabbe be timmi tubi jabani be tubu dum de'iti nden kadi o lortini do tawreta o fuddi wazugo be hala tawreta be don der maka nden jomirawo lori umrimo hanko annabi Musa hambe bani Israel o subta yimbe 70 der mabbe to en bi dum shudi 12 sai o hosi kala suudu fu yimbe jeego sai be jeybe ngurti be 70 de be wurti be 70 do sai laatake wakkatiyel man ɓe mbi o usta yimɓe ɗiɗo o ɓe mbi nder maɓɓe ɓe subta ɓe en ustata wala ɓe wawi usto yerdi kañum muñi sai Yusha umnu Nunin be Ɗaluta ɓe ɗiɗi Yusha wi kañum yerdi muñi jamirawo sai windani mo baraji man hokki mo annabaku non Ɗaluta bo wi muñi ayan ko bo jamirawo hokki mo laamu to haddo se o hosi yimɓe 70 ɓe mbi ha nder yimɓe mamma ndoɗɓe wi o subta sali e nder ɓere wawi ngari se o heɓi yimɓe 60 woni dotti en se derke en 10 derke en man nde o wari o hawti ɓe dotti en hamɓe ma se ɓe warti ɓe dotti en wakkati el man nden o dillidi be maɓɓe ha ɗuri Sinaa ɓe jahan ɓe nana wolde Allah to nde ɓe jehi ha totton ɓe waɗi ka nanugo wolde jomirawo se waɗi wuldere nder wuldere man se ɓe ɗo nana sawtu ha ɓe ɗo nana wolde jomirawo nden nder wuldere man sendi ɓe be annabi Musa nden ɓe ɗo ɓe ƴoni ɓe wi Musa wara fassitira ɓe Musa wari fassitira ɓe bolle jawmirawo no wayi ɓe faami nden ɗabi'a yonki he'ayɓe ɓe nani wolde Allah na hani ɓe ɓedda imanu to hamɓe bani Israila be ajrafa be ta'annutu se ɓe mbi lan numina laka hatta nara Allah jara kai min nuɗɗintama fa se to min laari Allah ɗo min nani wolde mako kam amma he ay se to min yimo to wakkatel may diga Musa o loyi jamirawo se riɓi riggango waɗi fiiɓe ɓe fuu riggango bo je marata yiite iɗum je en fasiri ñalamaje caliɗe sa'iga to kanjum en mbiyata felmango se wari fiiɓe wakkati noon ɓe pat ɓe maayi ɓe 70 fuu to wa antum tanzuruna to kiita haɗɗo Tahir Ashur o wi ƴamugo maɓɓe ɓe yiɗi ɓe laara Allah ɗo famna en Allah laaroto ɗum on ngam ɗume dalila bo ayi hanko annabi Musa fo ɗaɓɓiti o laara Allah hamɓe bani Israila ɗaɓɓiti laarugo Allah nen jomirawo mbari ɓe wakkatiyel man oɗe ke lori ummitini ɓe bo
sanadi ɓe ɗaɓɓiti ɗum ɗo tan to haɗɗo mu'tazilin ko en dow kalimawol ɗo dow ayare ɗo ɓe hujjori be ayare nde jomirawo nde annabi Musa rabbi arini anzuru ilayka qala lan tarani walakin anzur ila jabali ayi hanko o wi Allah hollamo o laara Allah jomirawo wimo a larata ko am amma laarugo seere to mu'tazilin ko en se hosi zahiri ayaje man ɓe mbi Allah larata ko ha duniya be ha lahira fu to amma ahlus sunna wal jamaa ɓe mbi a Allah laaroto ɗum ha duniya be ha lahira fu amma wala mo laari Allah ha duniyaru si annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam ɗo on aqida maɓɓe ko waɗi bo ɓe fassiri ru'ya ngam jomirawo o wi la tudrikuhu l absaru wa huwa yudriku l absara wa huwa llatifu l khabir a suratul an'am to absaru giɗɗe gite to ayiɗo wi basira hewtata ko jomirawo amma hanko o hewtan giɗɗe gite be basiraji fuu kode ke en tami fasirgo ɗum ha nokkure man amma ko jomu ibatu du jannati wi wa ru'yatul ilahi bil absari tajuzu inda ali istibsari duna taqabulin aw ittisali bal billadhi yaliqu bil jalali fa innama ar-ru'yatu manan khulika fil ayni lil mar'i kat ta'allaka wa kawnu musa sa'ala al jalila fi amrihi gadalana dalila ismisluhu la yajhalu al muhala fi haqqi man kallamahu ta'ala wi wa ru'yatul ilahi bil absari ndarugo jawmirawo be giɗɗe ɗe basira ta juuzu dagan inda ali istibsari ha marɓe basiraji man kam duna taqabulin aw ittisali nden jawmirawo laratake ta taqabulu mayɗo femdotiri ni nda ɗo laara Allah nda Allah ɗo laara waɗata ko ngam jawmirawo la tawihil makanu jawmirawo wala ha nokkure jalla ani tamsili wa tashbihi wa an makani yastaqiru fihi ni jom ko rabi fiyen ko jamira o mawni mangu mako ha sali awata misalu mako Allah do nande be kaza warata ko non non bo awiyata ko tafsir tashbihu na yeru Allah warata ko non non bo awiyata ko jamira do no kire kaza to haddo kanyono wi duna taqabulin aw ittisali bal billazi yaluku bil jalali jamira o do laro be no lebindirta zati mako tan no leɗinta zati mako to banni ala ribta Allah duna taqabul ayta balladina wa inna ru'yatu manan khuliqa fil ayni lil mar'i ngam koni ru'ya hunde on de do jongiti be gite nende do jongiti bo ko laaroto dum fubo dum shay'u on gite shay'u on ko laarete shay'u on mana tagadi Allah on Allah bona tagadi ba hanko on takko سوي هجما قادو وكون موسى سأل الجليل في أمره غدالنا دليلا لا تاكي النبي موسى وجمي الله ويدي ونارا الله كاي كان يمدو دم هجاون إس مثله لا يجهل المحالة إرم النبي موسى نولادو الله نن بولدي داو الله نن در أولو الأزم من الرسل هوني لا يجهل المحالة o dullata ko hunde riwinde to andi laarugo Allah diwi dum no dawlano jamira Allah ambe annabo en be buri sennago dodo mana hambe be andi ko daganta Allah be andi bo ko riwani Allah andugo Allah laaroto kanju adi o dabbiti o laara Allah to amma halen o dabbiti o laara Allah jamira wi o laarirta mo halaman ngam hanko ru'ya o dabbiti ay rabbi arini anzur ilayka arini ay hollam mi laarama ay ru'ya to en andi wali arara ali madi ulima daliba maf'ulaini zil fathin tama ha sufa dum ko en hambe ko li'irabu ayata do o sappata be fere nda dum li'irabu on baytollo baba medi jangogol haddo mi do mandi hakki saman ndo o wari o bi wali arara limadin ulima daliba maf'ulaini zul fathin tama ayidum kita nahu on amma o naftiru dum ha ru'ya ta ndarugo to hanko nabi Musa ru'ya o dabbiti ru'ya o dabbiti to ru'ya wadata ko to ru'ya mai mana wadata ko ba no o dabbiti do no wadata e laro nabi jama'a sallallahu alaihi wasallam no jawrawi subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allati barakna lahu linuriyahu min ayatina jawrawi ngammi hollamo ayaji am to ay ru'ya man jawra naftiri do to sedei hasiya ko ayaman atawata ko ayare hollima ndano Allah annabi jolari ri jomirawo to do ha hadisa e jent atadu
amma ha ayaje man ko o sappi en ni summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna wato ruya woɗanta ko zati ɗon ko famete to amma ta en luggina ya daɗa hakkiloji meɗen to haɗɗo amɓe bani israila nde jomirawo suftini ɓe sufti ɓe 70 ɓe nani wolde jomirawo ɓe wi heayɓe se ɓe ɗaɓɓiti ɓe ndaara Allah nden riggal ngori fiiɓe mbari ɓe fuu wantum taw nguruna on ɗon ndaara on bani israila on ɗo yo ko fa'i ko kuma an annabi Musa ɗo laara ko fe'i ko kuma unzuruna ɗo de shahiduna on ɗo shahidi issakara ɗo ka laati ko ɗum fe'i ɗo haɗɗo summa ba'athnakum min ba'di mawtikum ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون ثم هوتي بعثناكم من أمنيهم من بعد موتكم باو مويد مودon لعلكم حقيقة نون تشكرون نغتان الله جامراو waɗani ɓe mayde haari gangoɗo to haɗɗo woɓɓe nder modiɓe wi a na ɗum mayde ba nder modiɓe tafsiru ɓe mbi ɓe faɗɗi faɗɗugo on to amma to en hosi zahiri ayaje en tawan mawtu jomirawo wolwi ko deyke ɗo yiɗima jomirawo ɗo ƴonna ɗum mawtu wa huwa alladhi yatawaffakum billayli wannahari ko summa idha antum takhurujuna ay jomirawo wi oɗo mayna on jemma be nange fu to nden fa asabatkum musibatul mawti o nandi be maji jomirawo ɗo yiɗima allahu yatawaffa lanfusa hina wallati lam tamut fi manamiha ay ɗo yiɗi jomirawo somiri ɗum mayde goɗɗo feere to ɗaani ɗo mayiri non amma wallati lam tamut fi manamiha to yonki mayay ha nder ɗo yiɗi muɗum ɗo nden ayi kita man ka dilliri banni to haɗɗo woɓɓe nder modi ɓe tafsir se mbi aa ɓe faɗɗi on tan ɓe fini amma zahiri ɓe mayi on ngam mayde ɗon none ko waɗi ngam woɓɓe fassiri ɓe mayi ko watta nyalomare be kuje ɗo jemmare mana sa'a 24 ngam hamɓe bani israila nder qissaji maɓɓe ɓe wi ha o mayi ɗo ɓe mayi ɗo ɓandu maɓɓe ha fuɗɗi canjugo nden hanko annabi Musa o waɗi ka torugo Allah o wiyata andi bani israila ɓe mbiya mi subti suɓaɓe am mi yehi mi mbari ɓe law shita halaktani min qablu أتولكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي بمن تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين أي أتولكنا بما فعل السفهاء منا kadi ngam joha en ɗo ayan ko nabi Musa ni o tori Allah ummina ɓe to nen jomirawo ummini ɓe ɓaawo bo ha ɓandu maɓɓe fuɗɗi waylutugo kañum ɓe wi ɓeɗo mari nonde mayde hamɓe bani israila man dede yimɓe 70 ɗo ɓe fini amma a laran alama mayde ha maɓɓe woɓɓe yehiri banni bana yimɓe ɓen tammi taw ko qiita muɗum ha nanta surnode surol bakara man toon wurtuɓe ɓe doggi ñawu gasidam nden jomirawo mayni ɓe nden jomirawo lor ummini ɓe ɗo to haɗɗo hamɓe ko modi ɓe fottini ɓe maayi ngam mayde ayi ɗum darugo ɓernde on fa yimɓe ɓe mbiyata physiologie ilmu wasaifil a'dha'il bashariya ɓernde on darata ngam nane ma ɓernde kayre on fiɗata ƴiyam to nde fii ƴiyam sei dogga ɗo nasta ha kala loñorɗi ɓandu fuu kañum ɗo tokka nder ɗaɗi nden ɗaɗi ɗo ɗiɗo geɓe woodi ɗaɗi gomoɗi ɗon woodi cewɗi ɗon woodi ɗaɗon gorkon feere ma gite wawata laarugo amma pat ƴiyam ɗo yaha to ƴiyam ɗo kanjum on ba'isul hayati kañum watta ɓandu ndu fuu ndu ɗo filita kañum taw kadi feere to a jooɗi neeɓi ha kosɗe maɗa ƴiyam doggay no hani sei taw kosngal man ngal accan huugo to haɗɗo ɓe mbi ɓerɗe maɓɓe on dari nde ɓerɗe maɓɓe dari shikenan sei ɗum laati ba mayde ha maɓɓe ha ɓandu maɓɓe fuɗɗi waylutugo don jomirawo lori ummitini ɓerɗe maɓɓe ɓandu maɓɓe so lori fuɗɗi tukugal to hasili ayare man ni jomirawo mayni ɓe nden ɗo lori yo yeɗiɗi ɓe summa ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun jomirawo wi mi ummini on ɓawo mayde moɗon ngam on yetta Allah ko haqiqa noon nden on yettan Allah to haɗɗo woɓɓe nder modiɓe tafsir wi ba'athnakum ɗo aa nde jomirawo ummini ɓe ma ɓe ɗaɓɓiti jomirawo waɗa ɓe annabo en jomirawo se lori waɗi ɓe annabo en man ay kin nder timmudugo ne'emaji waɗani bani israila be ta'annutu maɓɓe be ajrafa maɓɓe ƴaggare maɓɓe satugo haaliji maɓɓe amma fuu to ɓe ɗaɓɓiti hunde Allah ɗo waɗana ɓe to kañum ɓe ɗaɓɓiti ɓe wi ɓe nuɗɗintako se to ɓe laari Allah nden jomirawo jippini
felmango do mabbe mbari be fu woni gango mbari be fu mabbe ndellori yeeditini be ngarti ay summa ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون جبرائيل وظللنا مدونني عليهم do mabbe al ngamama ruldore wa anzalna mi jippini alayhim do mabbe al manna modono wasalwe be cholli shaadi kulu min rizqi rabbikum nyame diga risku jomi on washkuru kulu min rizqi rabbikum kulu min marzaqakum allah wa sallallahu alayhi wa sallam anzalna manna wasalwa kulu min dayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna jamira fi wa ma zalamuna kulu nyame min ɗeybade go sheni ɗi marazaqnakum ɗum waɗi riski on wama zalamuna ɓe toñayi amin mana walakin haqiqa hamɓe ɗo kanu ɓe latake anfusahum yonkiji maɓɓe yasdimuna ɓe toñake to haɗɗo jamiraɗo ɓedda wangitingo nemaji ɗi nemiɗini ɓe hamɓe bani israila wa sallalna alayhimul gamama jamira lori waɗani ɓe ɗawdi hamɓe annabi an ko annabi Musa nde wurti e Misra modi be tafsir senditi fi a dawdi do woni do fiyani be lemaru hananta sahara un nakab jotta asina do sahara usina hakkunde Misra be Palestine to serul dere wari jippi hado lemaru mabbe man do wonani be to nde be laari rul dere do dilli patto be andi be umra mabbe dilla on do sebe nyobba lemaji mabbe be dilla to habe laari ruldere man dari fu se be lora be gara be tiggale maji mabbe totton to selati kan yon dawdi mon e bon bi a do dum wadi zamanu tihu zamanu wembere on jamira do nani be man ngam to alaari kisaman ayi hambe bani israila nde be lori be ngarti banni diga duri sina warti be me capane jeedidi mayna be lora ummitine do be warti nden jomirawo umri ɓe hamɓe bani israila ɓe yaha ɓe haɓa ɓe nanta jababiratu ɓe ñama guroɗitengo ari ha udus jotta ɗo ko kuma beytel mukaddas man amma ɗo heddi ɓe ari ha amma jotta pat warti ɗum wuro gotel woɓe mbo mbi'a nder modi bo wuro modiɓe tafsiru ɓe mbi'a wuro wi'etengo hulwan kango on jomirawo umri ɓe yaha ɓe ñama to ayi to a laari ha suratul maidati a tawan جمرا هوسي بهم بني إسرائيل إسرافنا نقيبا فقال الله لنا إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم لأكفرن عن سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومن كفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا أليم أي آتو هم بني إسرائيل جمرا سبتي بسبو يديدي النبي موسى سبتي سبو يديدي نوكا أمبي كلا لن يلفوه سيغوتو كلا لن يلفوه سيغوتو هبه تشكي بسبو يديدو دبه تشكي بسبو يديدو ɗon nden wiiɓe ɓe yaha ɓe ngaɗa ta assi mana ɓe yaha ɓe ngaɗa ta jassusu ɓe wiɗita a asirce ɗo ñukkunde ɓe kefta asiri yimɓe wuro ari haa ɗo to on ɓe njahi modi ɓe qissaji ɗo mbolwa ɗuɗɗum amma sahata ko goɗɗum ɓe njahi ɓe tawi a malikaku goɗɗo goto o hoosi ɓe o waɗi ɓe ha jiba mako o ɓili ɓe dow ware leɗɗe ɗum pat ɗum sahata ko ɗum israilinkeje ngam asru tadwin wakkati en ɗum fiɗɗi windugo winde mana hijira annabijo ɗiɗabre yahugo tatabre mana qarnu ɗiɗaɓum yahugo qarnu tataɓum kanjum on ragare Umar ibn Abdul Aziz laamiɗo julɓe khamisul khulafa hanko on umri ɗum fuɗɗa tadwinu ɗum fuɗɗa windugo hadis ayiɗo ɗon on o windini Muhammad ibn Shihab Zuhri ha Madina ko waɗi ngam ussasu heewi wuro ɗon Basra be Kufa julurde Basra be mirbadu muɗum fu ɗo mari amida ɗo mari pilaji feere feere ɗo piila modibbo tafsiru ɗo fiila modibbo hadisi ɗo fiila shu'ara'u ɗo piila ɗum ɗo hebbini nder piilaji man woodi piila ussasu ɗon mana hokkoɓe qissaji tan to ha qissaji ɗo a tawa goɗɗo inde makko o qassu ha o qassu ɗo a tawan o heɓan asli gotel
amma sai waɗa ka waɗugo mubalaga ha o wurtina issa man ha asli maka ya warta ɗum kasibu ɗum buhtanu tan to sai wo fotiri zamanu issa waɗi tarwiju ɗum zamanu mon on zamanu tadwinu bo fayi wakkati noon ɓe waɗi ka windugo to haɗɗo ɗuɗɗum fu nasti nder wallifa ɗum nder defte amma to a laari nder modi ɓe wallifuɓe jahisu amrum no bahat hanko ɗon nder modi ɓe seki hanko ka'ida woni deftere makko ɗon hayawanu ka'ida no wallifiri ndema a tawan oɗo yaha dow nagdu mana oɗo tenca sey to o hokkima habaru sey a tawa ƙarshe habaru man o wiyama ɗum fewre on ngam goɗɗo wari wimo na yimbodi ɗo mari ko'e ɗiɗi o wi ko'e ɗiɗi na to be hoore toye ñamirta sey o wi ɗo ñamira be ko'e man ɗiɗi fu o wi to be hoore toye gatirta o wi ɗo gatira ɗo jemma ɗo bo ɗo gatira nange so o wi to wicco bo noye mari oɗo mai sey wimo wicco gotel sey o jali o wi faysa huwa akzabu sakalayni mi tawi mo ɓuri fewugo ha ɓiɓɓe adama be ginnaji fu to ni o yeri dow deftere makko to waddi qissa o timmini sey o tencaka sey to waddi qissa o timmini sey o tencaka to asru tadwin loowi ɗuɗɗum ha nder defte loowi ɗuɗɗum ha nder tafsiruje loowi ɗuɗɗum ha nder hadiseji amma sahatako to Allah riski goɗɗo aklum salimun ko kuma o andi qawaid ko dawabit je sekugo hefta hunde nde sahan ko nde sahata to o nani qissa ni heftan ka sahan ko sahata ko ngam qara'in ɗon woni ko wiyete karina to a tokki karina a yan a tawa hunde ɗo ko nde sahan ko nde sahata ko to en laari baɓe mbiri qissa man yimɓe 12 ɓe ngari ɓe fotti be goɗɗo feere goɗɗo man oɗo rondi mbaa leɗɗe maako nden o laari ba ɗum yimɓe no kono bakkuje na o hoosi o ɓili dow waare leɗɗe maako o hoosi o wi debbo maako hamƴa waɗa daddawa defina ɓe nini to a laari si a tawa ɗum qissa fewre on ngam wala no sahira to goɗɗo ɗo kam hanko feere maako na ha zamanu man ko yimɓe man fuu non woni to yimɓe maɓɓe fuu maɓɓe ni ɓe woni to noyi on rayuwa maɓɓe woni no ngena maɓɓe woniri be nanta yimɓeji luttuɓe to haɗo ta tokki ɗum qarinaji ɗo sey a tawa ko wala no qissa man sahira to ko nufete ha majum ni ɗum jababiratu nana yimɓe on marɓe sembe laamu marɓe hadara ha nder wuro ari ha'a nden hamɓe laamata wuro man ɓe ɗo mari bo gasi ɗo bo ko goɗɗo wara ñamaɗi sey to goɗɗo cembiɗɗo to kamɓe on yimɓe 12 annabi Musa leli nde ɓe ngari ɓe mbiyata ayi totton non en tawan ka ha suratul arafi to ishab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'iduna أي يا بني إسرائيل اذكروا نعمة الله إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين قالوا إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون قال رجلان من الذين يخافون عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون أي همبي ɓe mbiyata ay annabi Musa on en tan qissa man timmudu ka nastugo wuro man ha surol to ha suratul arafi to Allah yani ka suratul maidati kamɓe ɓe mbi nde annabi Musa subti ɓe 12 ɓe ngari ɓe gaddi habaru gure no woni si annabi Musa wi to ta ɓe hecca yimɓe maɓɓe ko hulnata ɗum ɓe hecca yimɓe ko senata ɗum tan to nder maɓɓe Yusha no nonin be kala ɗum yufana ɓe ɗiɗo hamɓe sey ɓe tokki umroje annabi Musa luttuɓe bo sey yecci yimɓe muɗum wallahi ta yahe to on yahima on fota on nasta yimɓe ɗo ɓe mbaran on ndano ɓe wayi o hullini ɓe to wakkati annabi Musa siri kono wiɓe ɓe ndilla sey ɓe mbiyata kay hamɓe fa ɓe yata woodi yimɓe ɗon kaza en jabbarina lannat kula ha mada mufiya fallu yimɓe ɗo ɗon nder wuro minon fa min nasata wuro ɗo ngam man isa anta rabbuka faqatila inna huna qaidun yahu ambe Allah ma on haɓa minon kam min ɗo aɗoni to qala rajulani min alladhina yakhafuna an amallahu alayhim kanjum worɓe ɗiɗo nder maɓɓe nder huloɓe Allah nder ɓe Allah ne'imi ɗini be annabaku kanjum yusuf ɓe kala ɗum yufama udkulu alayhim wa fi zata kantum fa innakum ghalibun naste to on nasti onon on jarata to ɗoɗɗo noon nde ɓe giɓi banni jemira sey tikkini ɓe nden 40 sanatan yatihuna fil ardi fala tasal al qawmi ɗo mba suratul arafi to kawari jamira sey waɗani ɓe wembere duuɓi 40 ɓeɗon mbembi ɓeɗon nder babal gotel ɓe salay farsaku 6
farsaku jeego mana to weeti fajiri ni ɓe dilla haɓe ɓe jippi fu jemma se ɓe taw ɓe ɗon no nokkure ɓe ngoni man ɓe dilla haɓe kikkiɗori fu ɓe taw ɓe ɗon nokkure ɓe gonnon to nden jomirawo yecci annabi Musa yecca ɓe to fa hamɓe ɓe membuɓe ko waɗi jomirawo tikkani ɓe ɓawo neman jiɗo pat ɓe yettayi to jotta ɓe kam yembere heƴi ɓe accata ko nokkure ɗo ɓe nastata wuro man wana se to ɓe timmiɓe fuu maɓɓe zuriyaji maɓɓe dañeteɓe hamɓe on yata nasta wuro man to nder ɗon on kadi jomirawo se waɗani ɓe nemaji ɗo o sallallah alayhimum gamama ɗon ɓe mbiyata to kadi jotta kam min ɗo haɗɗo duuɓi 40 kam no min gatta be nangue jomirawo se yerɓani ɓe ruldere wari ɗownani ɓe nden ɓe mbi to kadi ko ɓe ñamata jomirawo se hokki ɓe mannu be salwe nden ɓe mbi ko ɓe ɓornata jomirawo se waɗani ɓe limse ɓe watta dotti nden ɓingel ko limse ɓorniɗo kanje on ɗe ɗon mawnida be mako ha o mawna nden e wi to ko ɓe yarata jomirawo se waɗi annabi Musa fiyani ɓe hayre wurtini coofi 12 nder nemaji je waɗani ɓe to kanjum on jomirawo yecci ɓe wa zallalna alayhimul gamama wa anzalna alayhimul manna wassalwa jomirawo wi o jippini dow maɓɓe manna wassalwa modi ɓe wi manna ko wiyete mannu ɗum modono ɓe ƴonata ɗum be fulfulde to waynaɓe fu ɗo andi ɗum ɓe mbiyata kodeke modi ɓe waɗi none feere ɓe mbi ɗum ɗo nandi bana njumri ɗum ɗo jippa jemma amma to nange waɗi ɗum ɓolwan feere ɗo jippa ha baafe to enen ni ha leddi meɗen ɗo mi anda ɗum ɗon ko ɗum wala mi anda to amma woodi ha ɗum woni kodeke woɓɓe nder modi ɓe tafsiri ɓe mbi a mannuɗo ɗum daweji on ɓen andi daweji ay ko ɓeɗo wasa ɗum wasugo ngam dalila sahihu muslim waddi hadis on ko jaɓa ha ɗo annabi sallallahu alaihi wasallam o wi alkama'atu mimma anama allahu bihi ala bani israila ma'uhu shifa'un lil ayni annabi sallallahu alaihi wasallam wi alkama'atu daweji ɗo ɗon nder ne'emaji Allah nemiɗini bani israila be muɗum nden ndiyam daweji mai ɗo nyawda gite iɗum gaguru gise to ɓoɗi ɗo to ɓiɗɗi ndiyam man simtini nyawdan gite wari ha sahihu muslim to amma modi ɓe sewi aa ko sappete haɗɗo na kama'atuɗo kanjum woni mannu ba aa kama'atuɗo ɗon nder nemaji ɗi bana irum nemaji ɗi Allah waɗani bani israila ngam daweji ha ladde on ɓe wasata a awata ko fuɗan nden bo wala ko yalima se to a reni ɗum kanjum fuɗanta hoore majum ha a irti ɗum fu bo a wasan ɗum a ñama to amma ko nufete be mannu ha haqiqa ni ɗum hunde on nde jamirawo jippini diga dow kanjum on bo ɓuri yaadugo ni ɗum ɗo wayi bana njumri amma ɗo mari lammengel jippata to weeti hamɓe bani ɗum ɗo jippa bo diga ngasugo buulol kanjum on ɗellutugo buulol ha bo fuɗugo nange se bani israila ɓe ɓe mofta ɗum fu majum kanjum on woni nyamdu maɓɓe wanzalna aleykumul manna wassalwe bo colli caaɗi to colli caaɗi ɗo woɓɓe nder modiɓe irum modiɓe ulum tahirum no ashur o wi'a ala ɗo farta colli man wata ɗum gerle amma gerle ndiyam na gerle ƴolde ba to gerle on se Allah yerɓana ɓe to weeti fajiri ni se ko moye nanga ko he'ata ɗum to nangi ko he'ata ɗum ni shikenan se ya sa'a muɗum ñama o e bo wi'a colli man ɗiɗo jippa ɗo ɗi caaɗi diga asama kanjum jomirawo hokki ɓe mannu ɓe salwe wa anzalna aleykum manna wa salwa kulu min ɗayyibati ma razaqnakum ñaame nder ceniɗi ko Allah riski on ɗayyibu ɗo mari mana ɗiɗi a ɗayyibat ɗo mari mana ɗiɗi ɗo mari mana dagiɗum ɗo mari mana belɗum to haɗɗo ni hosan ɗiɗi fu nda ɗum dagiɗum ha Allah nda ɗum belɗum bo kulu min ɗayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimuna hamɓe fa be nanta hokkeki ɓe manna be salwa ɗo wala ko ɓe usti ha laamu Allah wala ko ɓe usti ha nder nde saari Allah wala ko ɓe ustani Allah ko kuma wala ko ɓe tooñi be dedei ta annutu maɓɓe ɓeetare maɓɓe ɗe so yonkiji maɓɓe tan ɓe tooñi walakin haqiqa kanu ɓe laatake anfusahum yonkiji maɓɓe yaslimuna ɓe tooñata nam وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فقولا منها حيث شئتما رغدا وادخلوا باب سجدا وقولوا حدة يغفر لكم خطيئاتكم وسنزيد المحسنين
وادخلوا باب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم وقولوا حطة وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلا منها حيث شئتما رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وخطيئاتكم وسنزيد المحسنين جميرا في وإذ سبتوري أنن بني إسرائيل وكمان النبي صلى الله عليه وسلم سبتوري وقت إذ قلنا من بي ادخلوا نستي هذا الباب نال دمغا كنجون ورو أريها أدو fakula min ha nyame hande ruro man hay so ciitum ragadan ko on jidi fu nyame do dum peeci dum watkulul baba sujjadan naste bo dammugal do on do sujjidi wa qulu bi e hiddatun kalimol libanol zinuba ko kuma kalimol hidda yughfar lakum qadayekum jamira se yafa non zunubaji modon wa sanazidul musinin jamira bi mi beddana no wonani be am kam to haddo ayare do do sawi timmitingo issakaya todo do ayne jomirawo wiiɓe hamɓe bani israila ɓe yaaɓe nasta wuro man ɓe sali nden jomirawo waɗani ɓe wembere duuɓi 40 ha nder wembere ɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe maayi dedey yeddunoɓe allah ɓe pat wakkati nder duuɓi 40 ɗo ka wala mo lutti so yehi warti wala luttuɓe sey jiilul jadid mana walderu hesru dañaɓe nder duuɓi 40 man haɓe tan lutti to wodi hibbe ni se dido yusha umnu nunin be kala bumno yufana se Allah wadi andata nder duubi 40 to ton annabi haruna mayi annabi musa man be hore mudum nder duubi 40 man mayi warti be jabi annaba kuni annabi yusha be annabu kala bu be didi abe on efti dongal annaba ku nden hanbe on jomira lori nder duubi 40 timmi yombere timmi be atofa be timmi hesbe nden jomira lori leli be do be ngara fa be nasta wuro do kanjon utkulul baba naste dammugal wuro do mana naste wuro man fakula min haysu shi'tum ragadan nyame ko on yidi fonde wuro man mana wuro man go dangnani be jamira dangnani be go dum dala go be nyama ko be yidi fonde mago ragadan peshi dum watkulul baba sujjadan amma wakati on nasata dammugal do on laata on do sujudi sujuda in hina'in on do sujudi do on don turi ni on do yankini do tawadu on nastirta na way sujuda je tinde ba sujuda je tinde kanyum je Allah tan hettini be majum to nyande go en tammi wadugo darsere do majum to Allah yerdi ha fassirgo ko ni sujuda ngam ulama o modi be zamanu be hefti hikima ko wadi Allah wadi hanko tan sujudante ngam sanadi ko wi'ete nasiyatu la nasfa an bin nasiya haddo ni do ngam ngandi ambe modi be science be do senditi ngandi kaci ay be physiology do kala nokkure fu wodi ko huwata to dede qararu bi adama pat mana qararu ko a hosata mataki a wadan ko a watta a yahan ko a yata a huwan ko a huwata fu ha dede tinde do woni to kanyum nder hadisa je annabi tawan wodi ha annabi sallallahu alaihi wasallam wiata nasiyati bi yadika madin fiya hukmuka wa adlun fiya qada'uka mana nasiya do ha totton on ko dume woni to kanyum jomirawo umri dum sujuda to ha sujuda do ay dum yankinana ko jomirawo hanko tan mari nasiyatu kanyo to goddo sujudinamo nden ha yimbe science bo be bi babal man do mari haaje heba shuhunat al kahrabaiya wakatel man heba di am dirta nasta babal man pat lata babal man ngal do mari charge nden numo ma do wodi wakatel man to kanyo wadi be jami jomirawo hato buri battugo be wi wakati bi adama sujudi to en ngari hama kani to Allah yardi am bolon ka watkulul baba sujjadan do sujuda in hina'in do turuki on be nastata nen waqulu hidda mi'e kalimol hidda do mana majum dum habbu zunubi mana libe go zunubi moyta ay beji amma modi be tafsir wadi kalimaji dudum bana hasanun abil hasan be bi'a jomira umri be bi'a kalimol hiddatu man be nastida to be wari nastugo be do sujudi be do bi'a hiddatun ha be nasta amma ikrimatu nder fukara be Ibn Abbas o wi ko nu fete be hiddatun do be bi'a kalima la ilaha illa allah lituhadda bihi zunubuhum be bi'a kalima la ilaha illa allah ngam kalima do ngol ripan ngol ittan ay beji mabbe fu nden nder modi be Ibn Abbas o wi
istanfiru rabbakum bima tuhiddu bihi zunubukum mana ɓe ɗaɓɓitira jamirawo fariwe ngam ko liɓanta ɓe zunubaji maɓɓe to anni kalimawol man ko rufete ha magol kalimawol liɓugo zunubaji on to yiɗi be lafzu majum non ngam wari ha nder hadiseji jamirawo wiɓe ɓe wiya hiɗɗatun ɓe nasta nde ɓe ngari se ɓeɗo mbiya habbatun min sha'iratin ko min sha'aratin habbatu hinɗatin min sha'aratin yaɗo wiya gabbel alkamari ko gabbel alkamari diga sha'iru ɓe waɗi ka ƴonugol inde ñamdu jamirawo ɓe mbiyata ka ƴonugo kalimaji liɓanta ɓe zunubaji ta annutu maɓɓe hamɓe bani israila to haɗo qulu hiɗatun yughfar lakum kadayakum wa sanazidul muhsinina fa badal wakkati waɗi to sey en dara haɗɗo ni kadi woodi ƴamɗi ɗon no ko gurguje en jabade bisimillah. Assalamu alaikum. Woodi mo yerɓi ƴamol o wi ɗume on hukumci goɗɗo ɓeddo waɗo hayla o yoɓan sumay amma o yoɓata julde. To kiita maako Allah on hitiri banni ngam hamɓe rooɓe jamirawo windani ɓe hayla waɗani ɓe hayla feɗan ha maɓɓe kanjum on ƴiyam waɗan ha maɓɓe kala leyru fuu to amma julde ɓe yoɓatako amma suume ɓe yoɓan to ha nder modiɓe ɓe mbi sanadi man ko waɗi julde nde wakkati wayi ha Hawwa'u ɗum fuɗɗi dada julɓe ɗum fuɗɗi ha Hawwa'u nde julde wari sey o ƴami Allah sey o waɗi annabi Adam ƴamanimo Jibrila ƴamanimo jamirawo nda ko feɗatama ko o juulanna jamirawo wita o juula nden nde suumay waɗi sey o ƴamay sey o ta'i suumaye to nden jamirawo waɗanimo itabo wi o yoɓa kanjum waɗi hamɓe rooɓe ɓe yoɓata julde ɓe yoɓan suumaye woɓɓe feere wonde waɗimo ƴami Seyda Aisha ƴamol ɗo nde o ƴami Seyda Aisha ƴamol ɗo Abu Dharrin sey ɓe mbiyatamo Mu'adh ibn Jabal ƴamimo sey o wiyatamo a haruriyun anta an ka nder yimɓe haruriya mana a kawarijinko en nder kawarijinko en a woni na sey o wiyata to ɗum ɗo fe'ana min ƴami annabijo wiya min yoɓa julde min yoɓa sumay amma ta min yoɓa julde ɗum kiita Allah ni ɗum woni to ɗum liñatake bo amma hamɓe kawarijinko en debbo yoɓan julde ba yoɓirta sumaye fuu to ɗo on jawabu man. ɗiɗaɓol man o wi modibbo noyi ba goɗɗo wi debbo mum waɗi kefergal dow debbo man kanko to debbo mako waɗi kaza to bana ɗum dada mako ɗo bo ziharu ɗum wiyete aɗon mbiya ɗum ziharu wamoɗe ɓe kanjum jippini suron katsami ayi ummu jamilin hanko o waɗi ka be gorko mako Abu Jamilin nden ɓe ngari ha annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo fottira to o wi to o ɓatti ɗum ni bana to o ɓatti dada mako ko to o memi ɗum ba o memi dada mako to ayi ɓe haren ɓe karmotiri kamɓe ha jahiliya ɗum cergal on to goɗɗo wi debbo nandidini debbo be saaro muɗum ko be karamɗo muɗum ni o serimo on to nden ɓe ngaɗi ɗum nder islama on jamira sey jippini kiita ɗo kanjum on ko woni dow mako kaffara to goɗɗo wi waɗi ziyaru be debbo mako ni kaffara mako kuje tati ko o rimɓina maccuɗo ko kuma o suuma lebbi ɗiɗi tokkidirɗi ko kuma o ñamna miskin en 60 sa'ewal kala miskin jo fuu kanjum woni kaffara mako. wakkati man timi ko to sey en dammiɗino haɗɗo assalamu aleykum subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin